أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال الله سبحانه وتعالى: ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكمة إلى آخر الآية. إن جنجنا جامراوي هانا نيبي آدماجو الله حكم دفتر القرآن حكم فام الدين حكم النباكو nden o wiya himɓe ngare ndeweeɗa yo kadum waɗata ɗi adama dagantamo o rewatana Allah hunde to nde wiyama ibada haala ɓi adama ko haala tagdi ka wurti toon. to hunde wiyama dewal ni sey Allah. nden kuje dewal bo ɗe tawɗi finkeje ko wonnon ɗo ɗe tokketeɗe no ɗe gardi on hakkilo heftata. annabijo ɗo jangina goɗɗo do'are sey o wi wa nabiyika alladi arsalta, sey o yaman wi wa rasulika alladi arsalta. annabijo wimo kay loru fuɗɗitu wa nabiyika on giya hakkilo kam goɗɗo yiya wiigo rasulu ɓuran wiigo nabiyu, amma nde o yaman wiɗo annabijo lornitimo wimo nanon. to kuje ibada ɗo ɗe pat kanje kam hakkilo heftata ɗum tokkago tan no ɗum wardi. ɗum kuje jarribore on, Allah jarribi en on. en ndaara goɗɗo be hakkilo mum to en nani ha iga ha fuɗɗugo sam ha julde ɗo ni ha darnago ɗo en ɗon bolwa ɗum tum ha darnago ɗo himɓeji naada bidu'aku nden bo ɗum wala. modiɓe mbi en ɗum wala, modiɓe bo tan andi laawol ngol yarata goɗɗo ha aljanna ɗo. annabijo wi to on nani ceetinowo iga ha seetinago tawan ida sami'tumul mu'azzina faqulu misla ma yaqul. ɗo on ko annabijo wi en. nden Allah bo wiyo qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. to on giɗi Allah tokkeɗam min annabijo, Allah ceniɗo yiɗan on. to on tokki annabijo ha ko o wi pat ni yiide Allah tabitan ha mon. Allah yiɗan on. to goɗɗo Allah yiɗi mo bo o hisi. e noyi on goɗɗo tokkirta annabijo ɗo ha Allah yiɗamo ɗo? ɗum ɗo mari deydey laabi no o tokkortomo. o tokkotomo ha diina kam wajiban, e ha ɗabi'a bo o tokkanna o tokkata. e ha ɗabi'a kam laatay gajibi ɗum hunde laatinde ɗabi'a, amma kanji fu sahabo en woɓɓe feere kam ha ɗabi'a man fu ɗo tokkomo. annabijo wari no ha les leggal, to o turaki leggal man tappan mo, sey o turini o saali. sahabojo feere hakke o tokki annabijo, to wari oɗo saalo babal man fu sey o turo. ɓe coppi leggal man wala fu, ɓe coppingal ngal wala, amma sey o turo ni nden o saalo. to ɓeeɗo en andi fakat ɓe tokki annabijo. sahabojo wino miɗo yiya kaaye gulɗe toɓan dow mon daga asama. aqulu lakum qala rasulullahi wa taquluna qala aboubacrin wa umar. mi wiya on nelaaɗo Allah wi, nden on mbiya mi aboubacry be umar wi. hande kam na aboubacry be umar sam, malwayne wi acca konngol annabijo ngam malwayne on wi. nonno en gontiri jonta. sahabojo ka en nani no aboubacry ni siddiq ɗo annabijo wiyo nange fuɗata mutata ha dow goɗɗo ɓaawo maako ko mo ɓuri aboubacry. nden aboubacry man on sahabojo wiyo aqulu lakum qala rasulullahi wa taquluna qala aboubacrin wa umar. wato to annabijo wolwi ka timmi. imamuna malik o wi kala goɗɗo fu konngol mum jaɓete salete sey jawmu gabrire nde.
annabijo on tan to wolwi kañum ka timmi fa ala rasi wal ayni amma goɗɗo feere kam se a tefa a laara ɗum yaadina be ko Allah wiina ɗum yaadi be ko annabijo wiina nden a lutta jaɓugo tokko annabijo ɗo se a yiɗa mo ha yiide maako ɓura no a yiɗiri hoore ma no a yiɗiri saaroji ma no a yiɗiri ɓikkoye ma no a yiɗiri rewɓe ma pat yiide annabijo se ɓura noon ha ɓernde ma to sarɗiji yiide to aɗo yiɗi goɗɗo ɗo woodi kuuje ɗon ɓe mbi to aɗo yiɗi goɗɗo a tokkoto mo ha ko o yiɗi fakat to aɗo yiɗi annabijo kuuje ko a nani ɗo sunna annabijo pat a huwan ko a nani ɗo sunna annabijo pat a waɗan to aɗo yiɗi mo kam amma to a yiɗi annabijo a juulirta no o juuliri a yiɗi annabijo a ñaamirta no o ñaamiri a yiɗi annabijo a ɗanortako no o ɗanori a yiɗi annabijo o wi ida sami'tumul mu'azzina faqulu misla ma yaqul an bo a wiyata a yiɗamo ko a wi a yiɗi mo yaake ma fewni holli a yiɗa mo yiɗi annabijo kam o tokkoto annabijo mo yiɗi annabijo bo o wañan ko annabijo wañi pat o wañan mo yiɗi goɗɗo o yiɗan yiɗiɗiraɓe maako e bo o konnoto konne en maako hiima nonnoon a woni na mo yiɗi goɗɗo o wallan mo to a yiɗi annabijo wallu sunna maako ha min kefta aɗo yiɗi mo yahu dow laawol maako law kana hubbuka sadigan la ta'tahu inna almuhibba liman yuhibbu muti'u ni arabjo wi o wi to yiide ma nde a yiɗi annabijo ɗo nde gonɗi fakat bana a wiyata a yiɗi mo ɗo aɗo yiɗi mo na a ɗowtanan mo o wi dammuɗo mere nda ko a heftirta tan to aɗo yiɗi annabijo fakat ni a ɗowtanan mo to o wi hunde a salatako ngam goɗɗo giɗɗo kam o ɗowtanto mo o yiɗi e noon no mbolwa en mbi haala seetinago annabijo wi to on nani seetino o wi hunde onon bo mbi'ende hande bo noyi to seetino o wi allahu akbar se a nana goɗɗo wi allahu akbaru kabira ɗo haala belka mbotka a wi amma annabijo wi ay ka wi'e ha babal man ta'ugo ma diina waɗa ko a yiɗi ɗo ɗum geddal soyde ɗowtango ma annabijo ɗum geddal balkajjo ka ɗum foti ɗum yaara ha keferako fu to kadi ɗo himɓe kiimole diina ɗo na hakkilo heftata to ladan wi allahu akbar annabijo wi mbi'e bana o wi onon bo mbi'e non man an bo a waddi a wi allahu akbaru kabira sike en ɗon bolwa tum en mbi kalimawol la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallllahu alayhi wa sallam mo laati julɗo pat kangol on waɗi mo julɗo amma kangol man ɗo ni to a juuliri ngol naafila man jaɓatake kadi ngol woɗay on na kay ngol bongol to ngol waɗama ha kiilo asama be leddi waɗama ha kiilo ngol jiisan to goɗɗo mayri be maagol o nasan aljanna amma to a juuliri ngol bo julde jaɓatake ko waɗi ngam o wino en qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni tokkeɗam ittiba'u ma noon a itti ha ɗo annabijo juuliray be maagol an mbo a wari a juuliri be maagol annabijo wamiray be maagol a wamiri be maagol to ɗo man on a yi wonni ɗum ladan wi ashhadu an la ilaha illa allah annabijo wi no faqulu misla ma yaqul a lorni tan noon tan bana wi nden a nana goɗɗo bo wiya wahdahu la sharika lahu ko a wi ka goonga derɗam allah ka o gooto o wala kawto amma na annabijo wiyayno ɗum ha babal ma allah bo qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni to on giɗi annabijo kam tokkeɗam min annabijo
to wuli kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni a tokkay annabijo haɗo annabijo no wi feere an bo no a waɗata feere ashhadu anna muhammadan rasulullah annabijo wi no faqulu misla ma yaqul a wiyay a yeddi annabijo nden a ɓeddi diina bo fay na wala no ɗum hisnire a yeddi annabijo kam annabijo wi faqulu misla ma yaqul a sali wiugo na dagangan na ban wiigo to a annabijo an a waddi diina ndano a wi ka wirete to ladan wi ni mi wiya ni min bo mi wiyata min bo jeyam ɗon ka ɗum hulni masine a susɗi masine min kam mi wiyata bana no a wi mi wiya ɗo min mi wiyan jeyam on ashhadu anna muhammadan rasulullah kam sallllahu alayhi wa sallam on o waɗugo salatu dow annabijo ɗum boɗɗum amma na be ha nokkuje ɗum waɗete en andi modibbojo ibnul qayyim in tazakkartu waɗi deftere o limti ha salatu waɗete ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam o limti nokkuje ɓuran 4 ha salatu waɗete ha dow annabijo so amma ha nder maje man ɗo pat je to ladan wi ashhadu anna muhammadan rasulullah ɗo kam ɓe mbiyay ha toon a wiya sallllahu alayhi wa sallam a lornita bana no ladan man ɗo wi to ɗo banni man ɗo nonno ha darnago bo ha darnago fuu nonnoon dedey ko ladan wi ɗo yimɓe gadda goɗɗum feere kañum bo wara wi'a to ka derɗiraɓe diina islama ɗum tokkago na ɗum fernugo a tokkoto banno ka wardi on tokkago annabijo on bo woni yiɗgo mo to a yiɗi annabijo ka fakat a tokkoto mo a laatan dedey kuuɗe ko waddi dedey sunna maako no o wi hunde fo woniraniɗo a wonan nonnoon man on an bo a wonata en ɗon nana alfirgatu najiya yebre hisoore annabijo wi diina islama ɗo yimɓe man cendititto geɓe 70 e gelle amma o wi yebre woore on ha nder man ɗo hisata ɗum ndeere hiyal mutamassikatu bi minhaji rasuli sallllahu alayhi wa sallam wa sahabati kayre woni yebre tokkinde ɗatal annabijo be sahabo en mum ɗume woni ɗatal maɓɓe alkitabu wa sunna deftere alquran be hadise annabijo sallllahu alayhi wa sallam hadise ɗo ɗum hunde tilimde honde en ngeebi nde masine ɗum hunde bo laatinde tilimde annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde ɓe ƴamtinomo ha hande ko ɓe jogoto nde o holli ɓe to ɓe luuti laawol maako ɓe kalkan nde ɓe ƴamtimo ko ɓe tokkoto o wi ma ana alayhi wa ashabi komi woni dow mum hande min be sahabo en am dedey hunde pat no nde wonno zaman annabijo ɗo nonnoon on to a huyiri nde a heɓata a hisa banno o huyirno nde be no sahabo en maako kuwiri nde to alfirgatu najiya ɗo ta tamme ɗum yimɓe ɗuuɗɓe kamɓe ɗo ko jooɗi fuu ɓe ɗuuɗata allah cendowi wa galilum mahum wa galilum min ibadiya shakur jeyaɓe allah salihi en pat ɓe ɗuuɗata ɓe famɗan ɓurna ha alquran to a tawi ha ɗuɗɗum wari pat a tawan wooɗay aktaruhum fasikun manni a tawata to kadi nden kam derɗiraɓe en ɗaɓɓitu ko annabijo tokki ɗo en gona dow man kanjum on hisnata en dedey ko annabijo wonno dow mum ɗo to annabijo juulan ɗo no o juulirta a andi no annabijo juulirtana o wi sallu kama ra'aytumuni usalli julde ba non giiri miɗo juula no annabijo juuliri ɗo a andi na to a andi kam a handitake amma to a anda kam ɗaɓɓitu noy on annabijo juuliri an bo a juulirano to goɗɗo yiɗi annabijo o laaran darɗe ɗe diina o nanan nanɗe ɗe diina o yahan
yaadu ndu diina terɗe maako ɗo pat wala je o yerɓirta ha gedde ɗum pat oɗo yerɓira ɗum ha dow ɓoocaago ngam oɗo yiɗi annabijo sallllahu alayhi wa sallam to kadi annabijo sallllahu alayhi wa sallam o muyɗo to aɗo yiɗi mo sey a mara muñal si a laato a muyɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam o ɓilino kaafay maako ha dow leggal o waali o ɗaani goɗɗo wari hoosiki losiki dari dow maako telɓi ya muhammad moye haɗatami mbargo ma hannde annabijo diwti tawi oɗo jogi kaafay annabijo laari mo ni wiyata mo allah haɗete mbargoyam si o diwni kaafay go do'i annabijo bo hoosiki kayen bo wiyata mo haɗatami min mo mbargo ma nda miɗo jogi kaafay o wi muhammadu am tawaw bana am an ka laata goɗɗo muyɗo yaafa annabijo accimo wala ko waɗi mo ha o mbara annabijo on amma annabijo wala ko waɗi mo to irin kuuje banniɗo ha ngendam annabijo to a tokki a tawa ɗum pat ɗum muñal wala annabijo watitani hoore mum sam e ndaarule yake wayno taif oɗo warta go abduyalele en solni maccuɓe ɓikkoy ɓe piɗimo be kaye ha codduli ɗo ha waɗi yiyam nde o wari o seli o jooɗi malaikajo kooseje ɗo wari wiyata mo allah neliyam mi wara to a umriyam mi ɗowtane mi waɗa kooseje ɗo ɓiɗɗa ɓe na mbara ɓe annabijo wi kay foti wona yimɓe mumini en ɗon ha nder ɓabbe maɓɓe acceɓe to banni gikkuji annabijo ha toye pat o laatoto o muyɗo to kadi an bo nonnon muñal mana aɗon muñi bana annabijo sallllahu alayhi wa sallam na goɗɗo waɗi nangi wanare maako ni woti ha ɗum waɗi ɗaalde ha dande maako saabo en ummi wi annabijo acca ɓe mbara mo annabijo wi ɓe kaay e acca mo o ɓe goonga maako haqqe maako ɗon ha am acce mo to ni a mari irin gikkuji ɗi fakat a yiɗi annabijo alaa to a cemto a muyɗo a ñeeɗo a yankiniiɗo ala mawnitaare ko peetel a caahiiɗo annabijo caahiiɗo ko ndey amma sakko ma nder lewru ramadan ɗo an bo laarule ko lewru ramadan man ɗo nafti aɗo hokka nde weeti panna je ko a mari man ɗo na ko ɓuri ha dokkal ka juhdul mo qilli hujjama ka pat na wiya mi a wala an kam to juhdul mo qilli ɗo kanjum ɓuri a wala je a mari seɗɗa man ɗo a itta nder ton a hokka aɗo hokka na may giɗa en kam bolwanaka ngam kamɓe kamɓe ɓe andi ɓe ngala geldol ko waɗi a hokkay talaka en wala geldol na ɗon Allah alfitini mo amma an talaka a wiyan min kana mi wala je mi mari ɗo na seɗɗa dedeyam to ngappito ha ton man a hokka kanjum woni juhdul muqil ɗum ɗo mari mbar jaari masine to kadi ɓi adama to luuri be laawol annabijo kisdam kam wala en ɗon bolwa ha nder sarɗiji jaɓeego kuugal joyi en limtata tum en ɗo cakitoro be wiigo al ittiba'u en mbiya al iman nden al ilmu nden an niya nden al ikhlas nden al ittiba sey to a tokki annabijo a mara kuuje nayi aranɗo pat a janga a wara a juulira julde ma be andal nden hande a waɗa anniya ha ton goo nden a waɗa ikhlas a juulinde ngam Allah amma ittiba'u wala jaɓatake annabijo yusallu kama ra'aytumuni usalli a juuliray noon a waɗi kuuje ka pat a julɗo a waɗi anniya a huyri be andal a huyri be ikhlas amma ittiba' wala jaɓatake kanjum on derɗiraɓe ko moyjo o jooɗo o hiimo o laara no o rewirta Allah ɗo kan nonnon annabijo rewirina annabijo ñande feere o diiɗi diidol mangol ni gootol
o lori o waɗi cele ni ha sera ma o wiyata yo tokkeɗam ta tokke ɗate ɗo ɗate on gimi waɗi ha sera man ɗo kala ɗatal fu cheyɗanu ɗo jooɗi ha ɗon ɗo ƴewnira ha ɗon amma ta tokke kañum tokkeɗam min on to a wi a yiɗi heftugo no annabijo waɗiri hunde pande diina ha a tokko ɗo bo ɗum saɗay tokkago bidu'aku ɗo ɓuri saɗugo amma ko annabijo waddi ɗo kam kanjum on woni saɗay no woni noon yo deftere alquran ɗo ɗon yeeso men a wiyan na heftatande e moddiɓe annduɓe nena ɗon ɗakka ɓe to nonnoon moddiɓe hadise ɗo ɓe ngari ɓe ngurtinani en defte ɗe ɓe mbiyata defte jeego caahiiɗe ɗe ɗo puɗɗira ɗe limtugo be deftere al-imamul boukhari kayre man nde ɗon ha men ɗo nde ɗo jange useni diina ma a hoosi ha maarena a meeɗi ni numugo ni hande accu a maɓɓita deftere boukhari ɗo a laara ɗume annabijo wi ha ton ngam ɓe tabitinani en ko woni ha deftere imam boukhari kam caahiɗum a siftori non ɗo a hoosi diina ma ha ton na a wi hami laara no annabijo senori na ɗon ha deftere boukhari a laari a tokki a senori non man na a laari hande ha deftere boukhari no annabijo nangiri na Uthman ibn Affan o yecci yimɓe no annabijo nangiri ɗon ha defte hadise a laari non man a tokki non on a nangiri na kala masalayel no famɗiri pat a tawan ha deftere boukhari ɗo ko ha defte hadise goɗɗe ɗo ɗum ɗo mari baabol man ɗo a tefingol a tokkake banno woni na ko an ka to a hoosi senoye ma be nangarɗam ma o wiyete min gana ha gawaidu salati to diga ha ɗo en andata annabijo on waddi diina amma en gonday be maako wondu be annabijo on to a wondi be maako a hisan to a tokki ko o waddi ɗo a hisan hala mawni goɗɗo wiya no waddi hala gawaidu salati oho gawaidu salati mi wolwino hala man balle saali ɗo mi ɗaɓɓitirno himɓe ñaaɗoɓe ha dow haala maare man ɗo mi wi irɓe dokka mi dedey hujja ko mi ƴami ha maare ɗo go'o kam inde mo wallifinde ɗo windaka kanjuman ɗo en giɗi ha en kefta nde ɗo saahina nde sahay en keɓa moyjo on wallifinde deftere risala ɗo en ɗo tawa inde mo wallifinde deftere laalari ɗo en ɗo tawa inde mo wallifinde deftere ashmawi ɗo en ɗo tawa to en mbino ha maare ɗo kan noon wala to won goɗɗo mo andi bo o yecca en na to o andi na o holla en ɗo windi o wiya en ɗo windi ha maare amma ko windi ha toon ka gaala cheikhu tan to o hoosa kuuje ko laati sarɗiji julde o wiya farillaji julde ɗo kala mo jangi pat to o jangi nde o tawan kuuje pat ɗo jillindiri ɗo ni ngam goɗɗo wi on hunde ɗo nde sahay on ke yottay heftugo noon man fu ɗum goonga o hoosi sarɗiji julde o wartiri farillaji julde defte mari farillaji julde ɗo pat a tawata je o limti ha maako ɗo kanjum woni ha maɓɓe kanko tan wurti feere maako ɗo on waɗi modiɓɓe mbiyata en kayre kam daytende defte ɗon en ɗo mari laalari ɗo wala mo haɗi on janngugo laalari on kuutinira wala mo haɗi on janngugo deftere risala ɗo ɗum deftere tilimde to amma deftere gawaidu salati ɗo modiɓɓe kolli en kuuje ɗo jillindiri nder ton to a janngay a heftata kanjum on waɗi ɓe mbiyata en nde sahay ɗo wato to a janngay ka a heftata amma to a jannguɗo a heftan ha o winiɗo o woofi on ɓi adama mujtahid bo o foti o woofa o foti o hefta amma ko o woofi oɗon mari mbar jaari amma an ka nde na a mujtahid to a woofina a marata mbar jaari an ka na a mujtahid kanjum on derɗiraɓe en tefu bolle annabijo kanje wala seko ha ton to annabijo wi hunde nini o wolwi wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha annabijo wolwiri ɗum be wahyu on tefu ɗum kanjum on a hutinira to on ciftori keña en darake no ha o wino
ومواظبين على طاعة الله وعبادته بالاسم بهذا دوتانكي الله يروكيمو. وقال أبو عبيدة ومن وياتا أحسب إن هذه الكلمة ليست عربية إن عندي حسب دماري حسب يحسب بحسب يحسب دي فو وي كلمة كادو رباني دو وي ليست كلاتاكي عربية دم كلمة عربية وي نادم كلمة عربية. علماء ربانيين عالم رباني وي نادم كلمة عربية سم إنما هي عبرانية كلمة من دو كول ورام بي ولد إبري ولد يهودا كان يوني عبرانية أو سريانية كوبو بي ولد سريانين كوري أما نادم كلمة عربية. وسواء كانت عربية أو عبرانية فهي تدل على الذي علم وعمل. وي فتن كلمة من كلاتي دم كلمة عربية كودم كلمة عبرانية فني كان كمان دو كدو هندي تاين هادو goɗɗo mo andi hunde huurinde bo kanko wiyete alimu rabbani. o andi o huwi o andini kanko wiyete alimu rabbani bima alima wa amila bima alima o huuri be ko o andi. nden wa allama annasa o andini yimɓe bo ɗarigal khayri laawol khayru. to a jangi tan ɗo heyata se a huutinira, to a huutiniri tan heyata se a andina himɓe. kanjum on o wi wa allama annasa o andini yimɓe ɗarigal khayri laawol khayru. wa qawluhu taala kongol allah ɓangiɗo bima kuntum tuallimuna alkitaba be ko on laati on ɗo andina deftere. wa bima kuntum tadrusun be ko on laati on ɗo janga ay kunu laate rabbaniyina on moodiɓɓe anduɓe huuruɓe andinɓe bi sababi kawnikum be sababu laatago mon alimina on anduɓe wa muallimina on andinoɓe woɗɓe wa bi sababi dirasatikum be sababu jangukimon alkitaba deftere. fadallati l ayatu aya man handiti ala anna al ilma do andal wattalima be andingo waddirasa be jangugo tujibu ɗum wajibinan kawnal insani laataki ɓi adamajo rabbaniyan. goɗɗo to o jangi o huuri o jangini kanko on wiyete alalimu rabbani. faman istagala mo suklori bililmi be andal wattalimi be andingo la li hada almaksudi nangam nufaye o nangam ha o anda o hutinira o andina daa ilmuhu andal mako yebake mere wa khaba sa'yuhu kugal mako rusdi. jangirde kam se a janga ngam ha a faama a hutinira man nden a lora a andina himɓe to on woni a jangi kadi andal nafuwal. qawluhu azza wa jal kongol allah tedduɗo mawɗo wala ya'murakum allah umrata on ɓuri a jangirama binasbir ra'i be masugo arre woldo wala ya'mura ngam wod gira ɗon wala ya'murukum kanjum on o wi en wod jangirɓe wala ya'murakum bo o umrata on. to en jangiri wala ya'murakum ɗo atfan ɗum atfitugo ala qawlihi dow kongol maako summa yaqula on na summa yaqula ɗo masino dow to wala ya'murakum atfitama dow man kadi yimɓe nahwu andi ko wonnon. fayakunu mardudan ɗum laato ɗum ruɗɗita ɗum alal bashari dow ɓaliranke dow ɓiɓɓe adama. waqila wiyama ala ibmari dow ñukkingo an ɗo suudi ɗon ay wala an ya'murakum
ni wonata wala no umra on wa ɓuri a jangirama bi raf'i ra'i bo be turugo arre wala ya'murukum alal istinafi dow fuɗɗitirgo wa huwa kanjum bo zahirun ton noon bo ɗum banguɗum o fuɗɗiti jumla feere wat fitay ɗum dow ha yaqula wa ma'nahu ɗon bo ma'na man wala ya'murukumullahu allah umrata on wa qila wiyama la ya'murukum muhammad sallallahu alayhi wa sallam annabijo muhammad mo allah waɗi salatu e jam dow mum umrata on wa qila wala ya'murukum isa konngol feere wi annabi isa on umrata on wa qila wala ya'murukumul anbiya konngol feere bo wi annabo en pat on umrata on an tattakhidul malaikata wan nabiyina arbaba ɓe umrata on noon jogi to malaika en be annabo en kamɓe on reweteɓe ko luuti allah yani ko muyata ka fi'li quraishin bana kuugal quraishinko en wassabiina be miiliɓe yahuda en e nasara en haytu qaalu nokku ɓe mbi almalaikatu banatullah ɓe mbi malaika en ɗo ɗum ɓiɓɓe allah rewɓe wa ka fi'li lyahudi bana kuugal yahuda wannasara be nasara haytu qaalu nokku ɓe mbi fil masihi ha annabi isa wal uzair be uzairu ma qaalu ko ɓe mbi en andi ko ɓe mbi man masihu ibnullah uzairu ibnullah ɗo on ko ɓe mbi wa innama khassa almalaikata wannabiyina bizicri o herti malaika en be annabo en be wolwugo ha ɗo ha nokkure nde li anna alladina wusifu bi ibadati gayri llahi azza wa jalla min ahli lkitabi li anna alladina wusifu ngam ɓen siforaɓe bi ibadati gayri llahi be rewuki tana allah azza wa jalla min ahli lkitabi ha nder yimɓe defte ɗo lam yuhka anhum yembaka har maɓɓe ni illa ibadatul malaikati koyna rewugo malaika en tan wa ibadatul masihi be rewuki annabi isa wa uzair be uzair kanjum waɗi o waddi ha ɗo o wi an tattakhidul malaikata wannabiyina arbaba ngam ɓe aman ɗo wala ko ɓe ndewi ni sina malaika en be annabi isa be uzairu فلهذا المعنى ngam معنى o khassahum allah heeri ɓe bizicri be wolugo ayamurukum bilkufri yiri ka umra noon keferakuna bada is antum muslimuna ɓaawo on laati on ɗowtiɓe on ɗo ɗowtani allah on ɗo tokki tawhid mon laaɓɗo ni allah nden hande annabojo umra on ndewa tana allah na innama qaalahu o wi ɗum ha ɗo ala ɗariqi taajjubi dow laawol haydinki dow ɗatal haydinki wal inkari e yankirki ban wigo noon ka waɗata annabojo wiyata on ndewe ɗum yani ko muyata la yaqulu hadha wala yaf'aluhu o wiyata on ɗum o huwata ɗum qawluhu azza wa jal wa id akhadha allahu mithaqa annabiyyin قوله عز وجل وإذ أخذ الله ميثاق النبيين جاء الله سنو الكوال النبوين قال الزجاج جمودي بوجو وهي موضع إذ دو موضع إذها وإذ أخذ الله دو نكور من نكو إذ من دو دم نسباون واتو دم ماسان دو والمعنى ندوم ونتا واذكر سفتر في أقاسيسك هذه الساجمة إذ أخذ الله دي الله سنو الكوال النبوين وقال الطبري وبر مودي بوجو تفسير ما كدون در تفسير جتلم دي تفسير الطبري تفسير البغوي تفسير ابن كثير جدون در تفسير جتشاهي دي تلم دي وي معناه واذكروا شفتر يا أهل الكتاب يا يم بدفته
إذ أخذ الله الله سنو يعنيكم حين أخذ الله الله سنو ميثاق النبيين الكوال النبوين وأصل الميثاق كوني أصل ميثاق في اللغة اللغة العربية عقد يؤكد بيمين مكونتراون هم بمبادتا wato nden ɓe cembiɗinira ɗum be hunayere kanjum wiyete misak wa mana misagu nabiyina ɗo ma wusigu bihi ko ɓe kolɗina ɗum ko ɓe koosi alkawal mum ala anfusihim ha dow ko'e maɓɓe ma wasagu bihi ko ɓe koosi alkawal majum ala anfusihim dow ko'e maɓɓe min ɗa'atillahi ɓe ɗowtanki Allah فيما أمرهم به هاكو أمري بدو ونهاهم وهدي بأنه وهدي بدو وذكروا بإن في معنى أخذ الميثاق ها معنى سقو الكوالو وجهين وجه جديد ميثاقها وري سفر بغليظها القرآن بات سيها كو جديد won jawmirawi misagan galiza ha haala annabaku be ha haala tegal ɗo on jawmirawo sifiri misag man be galiz o wi ɗum ɗo mari waccuji ɗiɗi ahadahuma gotol maji kam annahu mahudun ɗum kosa ɗum min al ambiyai daga to annabo en misagu man hosa wasani ɗiɗaɓol bo annahu mahudun ɗum kosa ɗum mahudun lahum ɗum kosana ɗum ɓe kamɓe annabo en min gayrihim daga to tana en maɓɓe falihada sabab ngam sababu o ikhtalafu modiɓɓe tafsiru luuri fi lmana ha mana bi hadihi l aya ha aya ka kadi fa dahaba qawmun yimɓe feere jahiri ila anna allaha dow noni allah taala ɓangiɗo akhadha almisaga allah ceniɗo hoosi alkawal min annabiyina daga to annabo en khasatan tan qabla an yuballigu kitaballahi iga ɓe kewtinayi deftere allah wa risalatihi be nele allah ila ibadihi ha jeyaɓe maako ɗo ɗum konngol an yusaddiga baduhum nda alkawal man no yoga maɓɓe gonɗina badan yoga wa akhadha al ahda ala kulli nabiyyin nden o hoosi alkawal ha dow kala annabojo bo pat an yumina no nuɗɗina biman yaati ba'dahu ha waroɓe ɓaawo maako min al ambiya yibgo e annabo en wa yansurahu o walla annabojo man in adrakahu to o hewtimo wa in lam yudrikhu to o hewtaymo bo an yamura qawmahu no umra yimɓe maako bi nusratihi be wallukimo in adrakuhu to kamɓe man ɓe kewtimo fa akhadha almithaqa o hoosi alkawal min musa daga to annabi musa an yumina bi isa allah hoosi alkawal ha musa o nuɗɗina annabi isa ɗo on allah hoosi alkawal ha musa kam to wa min isa bo allah hoosi alkawal ha maako kanko bo an yumina bi muhammadin sallllahu alayhi wa sallam kanko bo o nuɗɗina annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam wa alayhim ajmain allah waɗa salatu dow annabijo ɓe dow annabo en luttuɓe pat wa hada nda ɗo gawlu said ibni jubair ɗum konngol said ibnu jubair ɗum fugarajo abdoullah ibnu abbas yake ɓe mbaramo wala mo dibbojo yettimo ñalawmaare ha hajjaji mbaramo en bolwino gissa man to on ciftori ha duuɓi caaliɗi ɗo wal hasan be hasan be wa taus pat ɗum modiɓɓe wagi wolwoɓe ha dow tafsir wagila wiyama innama akhadha almisaga min annabiyina woɓɓe feere mbi ka e allah hoosi alkawal ɗo daga to annabo e noon fi amri muhammadin ha fi muhammad sallllahu alayhi wa sallam khasatan tan ha ɗo on allah hoosi alkawal man ɗo bo huwa gawlu aliyin kanjum ɗo ɗum konngol aliyu ibnu abi talib wabni abbas be abdoullah ibnu abbas wa gatada ɗum modibbojo wa suddi be suddi en ɗon ɗiɗo kabir be suddi sagir fa ala hada alqawl ɗo konngol ngol ikhtalafu ɓe luuri kadi
فقيل وياما إنما أخذ الله الميثاق الله سي الكوالكم على أهل الكتاب هادو يمبدفتون الذين بين أرسل إليهم النبيين بألا نلي النبو إنهامو so kongol man wiigo banniɗo wa yadullu alayhi qawluhu thumma jaakum rasulun to on handiti ha dow man kadi nden ɓaawo man nelaaɗo warani on musaddiqun gonɗinɗo lima ma'akum ko wondi be mon la tu'minunna bihi on nuɗɗinanmo wala tansurunnahu on ballanmo ni on koosino alkawal wa innama kana muhammadun sallallahu alayhi wa sallam mab'uthan muhammadu ɗo laati o nelaaɗo ila ahlil kitabi ya yimɓe defte duna annabiyina ko luuti annabo en ha dow konngol ngol banni yahiri wa innama adlaka hada allafdu alayhim o yofti lafdu ɗo ha dow maɓɓe li annahum ngam no kamɓe kanuɓe laatake yaquluna ɓe ɗon no mbiya nahnu awla binnubuwa min muhammadin yahuda en ɓe mbi kamɓe on ɓuri hanango annabaku dininta muhammadu li anna ngam no minon ahlu kitabin min yimɓe deftere wannabiyuna annabo en ɓurna fu min na nder amin woni wa qila wiyama ahada allahu almithaga allah hoosi alkawal ala annabiyina dow annabo en wa umamihim be ummatoje maɓɓe jami'an fuu في أمر محمد ها على محمد صلى الله عليه وسلم فاكتفى سيوهين توري بذكر الأنبياء بإنه النبوين ولوي النبوين تان لأن العهد مع الكوال مع المتبوع هوتادي توكادو عهد مع الكوال مع الأتباع هوتادي توكيبه كندتوني nde alkinama tokkaɗo nden ka tokkiɗo fu alkinama nde wa huwa kanjum woni gawlu ibni abbas kongol abdoullahi ibnu abbas qala ali ibnu abi talib wiyata ma ba'atha allahu nabiyan allah nelayi annabojo adama faman ba'dahu iga annabi adam ha warɓe ɓaawo annabi adam illa akhadha alayhi al-ahda wa ina allah hoosi alkawal ha dow annabojo man fi amri muhammadin ha haala nuɗɗingo annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallama walla mo bo wa akhadha o hoosi huwa al-ahda hoosi kanko fu alkawal man ala qawmihi ha yimɓe maako la yuminunna bihi ɓe nuɗɗinanmo wala in bu'itha wa hum ahya la yansurunnahu to nelama ɓe ɗon geeɗi bo e ballanmo wa qila wiyama inna almurada min al aya ko nufora ha aya man ɗo anna al ambiya noni annabo en kanuɓe laati yakhuduna ɓe ɗo koosa al ahda alkawal wal misaga fu ɗum alkawal man ala umamihim ha dow ummatoje maɓɓe bi annahu ida ba'atha muhammadan toni allah neli annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay yu'minu bihi no ɓe nuɗɗinamo wa yansuruhu ɓe mballamo wa hada nda ɗo gawlu ɗum konngol kafirin ɗuɗɓe min almufassirina ibgo e fassiroɓe alqur'an alhamdulillah.